Seede haray a alaa hakkille faamu, parce que a anndaa si ko yontere wonata, a anndaa si ko lewru wonata, a anndaa si ko lebbi wonata. A anndaa si ko hitaande wonata. C'est-à-dire, ko seede a perdi élan. Awa mi haalanay on huunde wootere. Kala e mooɗon jonnaaɗo, oto wi moolanaangi, galle wi moolanaangi, suudu tew kaalisi, hara ko euro tun maa dollar. Wi mi on, haray on perdi. On yi o jamaa mo hiyoton, o jamaa wonnooɗo ɓaawo mon. Ɓe o jamaa mo wonɗon desofude. Ko ɗum ɗo ɓuri ndin jawdi, ko ɗum ɗo ɓuri ɗen otooje, ko ɗum ɗo ɓuri ɗen galleeje. Ɗin galleeji ton. Parce que mi anndinii on, o jamaa wonnooɓe on encourageude, o jamaa wonnooɓe on soutenude, on heɓataa ɓuri ɓee ɗo. Jawdi ko heɓuɗon wo, jawdi ko heɓuɗon wo. On taway jaka, jaka wondugol e jamaa on, nafondira e jamaa on, jogoo ndimu mun ngun, fierté mun on, conviction mun on, détermination mun on, jogoo goonga mun on. Hara hay kaali kaŋŋe mun on, yaa naata e sila. Ukkondira e sila. Musiɓɓe an, on ukkondiri e sila. On accii kaŋŋe, on yahanii sila. Ko min haalani on ɗum. Sabu kala heɓuɗo galle wi e ɗum, kala heɓuɗo oto wi e ɗum, kala heɓuɗo dolarji maa eroji e ɗum, ko duuɗi wo ko ɗuuɗi, on tigi ninsoyay. Parce que ɗum ɗo fof no waawi huɓɓude ñande wootere. On faami ko min ni kon? Awa ko honɗum woni haqiiqa? Ko jogagol conviction ji mun ɗin, ndimu mun ngun, goonga mun on. C'est-à-dire, annda ko faalaa. Wata jogo kaŋŋe, suuyana sila. Musiɓɓe am, accee ardinen hakkil. Onon non wiiɓe toujours hara onon hiɗon anndi ko araynoo. Hiɗon anndi toujours on wowluno. Yandi mi jeejii on. Yandi mi jeejii on. Accee fii Alla. Onon wawɓe ɗum ɗon ɓen, waɗanee en parti politique, waawon gérande en, fii no, ɓay haray onon hiɗon anndi ko arata, waawon en wallitaade. Fii Alla, c'est-à-dire min alaa ko woni, alaa ko mettata lan. Woni goɗɗo nen na, min mi wowluno ɗum, min mi haalno ɗum, min mi watti ɗum ko nafata, ça ne donne rien du tout. Ndikka sa anndaano. Parce que au moins haray a jiiɓaali men. Anngal anndugol ngol, jogoo conviction ji mun ɗin, détermination mun on, positivité mun on, min ko ɗum ɓurani lan. Parce que si ɗa annduno, ma a wowluno, hay fuy nafaali, c'est pas important. Restez concentré, déterminé, restez positif. Musiɓɓe an, wata gooto ɗaynu on, hay fus hulɓinaaki ɗo e o politique. Ko hulɓinii ɗo wo ko o naafiki ko wonduɗen, ko tawi haa jooni gaynaali yaltude, ko ɗum tun hulɓinii. Mais sinon, y a rien. O arme mo yiyoton ɗo, min mi hulaa ɗum fof, wallahi min mi hulaa ɗum. Parce que ko neɗɗo on, ko enen woni soodooɓe ɗi armeji. Ko enen woni yoɓude ɓe. Ko jamaa on woni alaa e ardinde hakkil. Mamadi Doumbouya en, Ousou Mbatula en, Bawouri en, Idi Amin en, Amara Camara en, Mori Konde en, Dansa Kuru, ɓe ko enen woni ɓe yoɓude. Enen onon ɗon sikkude ɓe ɗi mbuuɗi ɗi ɓe woni yoɓeede ko goɗɗo goo woni ɓe yoɓude, ko Amérique woni ɓe yoɓude. Enen ɗon sikkude ko France woni ɓe yoɓude. Ko enen woni ɓe yoɓude. Enen onon, est-ce que hiɗon anndi ɓe France jonnata ɓe fof, ko kamɓe jonnata France? Hiɗon anndi ɗum? France si walliri ɓe goɗɗum ko nanoton onon, annde haray kamɓe ley, ko kamɓe woni e jonnude en retour France. Awa haray ko ɗum ko yon anndu intérêt France, si tawi France no jogiti, ko intérêt maɓɓe. Kamɓe ɓe yahata ko intérêt maɓɓe alaa. Hiɓe anndi ko ɓe faala. Kono so wata en jooɗo ɗo e wiigol ko ɓe haɗi en. Non, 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 ko enen haɗi hoore men. Min mi jaɓa dey wondema communauté internationale on no bloqué en. Non, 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 ko enen bloqué hoore men. Parce que ndaare ɗo ɗen ko yimɓe woni e yaltude, accita kaŋŋe yahana sila. Fii hiɓe suyna mbuukoy. Ko ruuyata ñande wootere, ko sumata ñande wootere. Fii ɓe suyna otowal kesal, ko sumata ñande wootere. Galle wi, nganndanɗaa hoore ma, ɗe waawi huɓɓude ñande wootere lanni. C'est fini, terminé. Mais hannde si tawi hawri hiɗa jogii goonga ma on, kaŋŋe ma on, hay si fow sumi, hiɗa wondi e jamaa on, a perda. A perda few. Mais an ya wondu e kaŋŋe, jago sifa o kaŋŋe ɗo, yaha joka sila bandi, et puis criminel, criminel, mi inni on. Janngo, janngo, si on criminel jo ɗon nanngaama, ma o éliminaama ɗon. Hannde kadi an ko hombo marɗa, ko hombo marɗa? Parce que onon hiɗon sikkude wondema Dumbuya no mari daɗirgal, Dumbuya alaa daɗirgal. Haray ko ɗon men toroto armée Guinée on, armée républicaine on. Yo ɓe accir ni waɗugol ɗiɗi, ɓe accir ni dutugol. Yo ɓe ittu yo jamaa on, yo ɓe tongitu jamaa on. Parce que hiɓe anndi vraiment ko maa ɓe waɗa golle maɓɓe ɗen. Kamɓe force spéciale wonɓe conscient ɓen, hiɓe anndi ko maa ɓe waɗa golle maɓɓe ɗen. Gooto iwata nokku goo ara waɗana on ɗen golle goy. Hay bajjo. On waɗay golle mon ɗen. Dumbuya non no anndi ɗen golle ɗe laatoto. Onon non, haɓɓuɓe dewle, ɓe annda wondema ɗum ɗo lannay, ko teddungal e mon. So on sikki ndi njuuri ndi sukki ɗon ɗon, ɗum lannata, ɗum lannay neeɓata. Sabu njuuri ndin ko weli kon, hiɓe haɓɓiti, kamɓe ɓe ɗaynay jamaa on, annda ɗum gasata. Nous, nous sommes là. Chaque matin, inchallahu Rabbi, men informay jamaa on ko fewndi kon. Tuɗɗee ɗon, sukkee ɗon moƴƴa, mais men taƴay ɗum si Allah jaɓi. Parce que Dumbuya, Dumbuya ko fokkituɗo. Jooni, si tawi hawri, vous êtes convaincu, onon wiiɓe hiɗon waɗande mo campagne, onon wiiɓe, jooni yeetee mo yo yaltu ko bunker ton. Yeetee Dumbuya, yo aro golla. Himo yoɓeede. Chaque fin du mois, himo yoɓeede. Yo iw non ton jooni, kanko kadi o ara. Yo yew kan kadi o golla. Hay roi yaltay, hay roi, hara ko a roi, hara ko a roi. A yaltay yaha hiida e population o. A yaltay yaha waɗa piiji, inauguration ji, a yaltay yaha waɗa. Mais hannde, ko penaale tun jokkuɗon. D'abord, laaɓiji jelu annonce ɗon Dumbuya ara e France ɗo. Laaɓi jelu. Mi nani laaɓi ɗiɗi. Hay nde wootere o araali. Ñande o arno ɗo nden, France ɗo, o cikki ɗo ɗen, tawi mo iwri, mi yejjiti ko on to iwruno, Chine mi sikki o iwruno. O ar ɗo ɗen, o waɗi place hiidugol ɗo e Macron. Suuɗi. Min ɗaɓɓitimo ɗo hôtel ji ɗin fop. Min yoɓi paparazzi, min yoɓi paparazzi. Français ɓe, annduɓe ɗo piiji ɗin fop, ko min maɓɓe yalti ɓe ɗaɓɓitimo ɗo fop, ɓe yaali Dumbuya. Kamɓe confirmani men, ɓe inni men si Dumbuya no France, no Paris ɗo fewndo ɗo ɗen ni, hare na e hôtel woni. Parce que menen ko ɗum tun men faala, ko yo ar ɗo. Ñanden Mori Sanda Kouyaté inni wondema o ara e Hollande, e nder jonte ma lebbi. O wowlaali hay dara ton, ko anndirton wondema c'est des voyous. Yo ɓe yaltu ɓe wowla, honno lanɗo fokkitirta nokku goo hara no annda o yahay ñalaande kaari nokku goo ɓe jooɗo e wowlirgol ni. Yo ɓe wowlu ko laaɓi. Parce que ɓe anndi ko ɓe bandi. Parce que ɓe anndi no woodi ko habbiiɓe. Dumbuya si yalta e Conakry, ko surprise o yaltirta Conakry. Est-ce que on ko lanɗo? Na on inni Sellu alaa domicile fixe? Dumbuya kan, kanko laamiiɗo on, hay so o yaltay ko yo suuɗo, wo ko lanɗo. Kon ko yoton mo ɗon ɗen Conakry ɗon ɗen mo waɗa ɗon bicyclette. Ɗum haray no filtra. 24 heures avant, haray hay gooto feƴƴata ɗon. Ñande o yaltata ɗon ɗen, on ɗin minitaaji ɗi yoton mo ɗon ɗen, hara ɓe ari ɓe dari, ɓe waɗa démagogie ɗon ɗen, hiɓe filma fii yo yimɓe ɓen yi'u. Menen o wata men ɗaynude. Dumbuya no anndi, si on filtration waɗaaka ɗon, si saare nden fof blokaaka, hara ko yeru hoɗuɓe ɗon ɓen tun, ɓe annduɗon fii mum ɓen, ko ɓen yaltata ɗon ɗen. Si tawi ɗum waɗaali, Dumbuya wata yaltude. Dumbuya yo yaltu. Yo yaltu. Na hari law nun o yahay no Bambeto, o juulo yahay. Yo yaltu. C'est-à-dire, yaltugol lanɗo, c'est pas la peine hiɗa yaada e arsenal de guerre. Si tawi ɗa hooli ko a lanɗo. Mais si tawi, mais ko honɗum waɗi si mo yaltida e arsenal de guerre? Ko parce que mo hooli wondema o laamaaki. O hooli ɗum goy, o hoɗɗi. Himo anndi so yaltidi ɗon kanko, so yaltidi ɗon ɗen e seeɗaaɓe, himo anndi o artidata e wonki. Dumbuya feeta, Dumbuya no anndi ko anndi kon. Onon non marɓe hakkil ɓen fow, so ndaari mo, aray on faami. Jara goɗɗo goo no wolana on. Wata gooto ɗayno on. Ndaare tun Dumbuya, ñande o yalti o ndaare mo tun. Lanɗo yaltinirteeɗo par occasion. Yalɗo yaltinirteeɗo préparation, comme si tawi hawri ko guerre o fokkiti. Onon jooɗoɗon ɗo wi'o wondema, "Vive Dumbuya, Général Dumbuya, ngayuuri, ko ni e ni." Ngayuuri hondi? Ngayuuri aynirtaake ni. He, ngayuuri no ayni hoore mum. Onon na on inni wondema c'est le meilleur. Menen meɗen andi ko onon woni anda e ko jokki. Menen no meɗen andi fin film on neɓata si Allah jaɓi. Et ça va se faire, inchallahu rabbi, ça va finir. C'est-à-dire, mi yiɗata, c'est-à-dire, tellement no woodi ko mi wola, mais no ɗuuɗi quoi. C'est pour cela, mi haray miɗo aami juutinangol message ji ɗin, parce que, c'est-à-dire, no woodi piiji buy jokkaaɗi. Hara naafi ekkutugol tun message. Mais haray mi anndini on musidɓe am, wata gooto tappu on ko hakkille. O buuseejo mo yi'aton ɗo Conakry, o fii makko ko gasu ɗum. Min, ko mi tori Allah tun, ko yo taw hara vraiment hara on tigi hewti, hara huntike, nde ɓe tetta mangor nden hara huntama, ma ɗum hara vraiment on tigi no sulli ha moƴƴa, hara vraiment on tigi no satti seeɗa, vraiment hara no ɗuman ni. Voilà. Heɓa vraiment no yewtira no moƴƴiri quoi. Voilà. Parce que ɗum ɗon kadi waɗay. Inchallahu rabbi, en fop meɗen hara ɗen wooda, on yiyay. Yo Allah junnu balɗe cellal. Menen fii Dumbuya o hannde kadi aanina men. Onon non wonɓe paraparannaade ɓen, ko teddungal e mon.